o fi kam piile musde o fi kam doole o fi kam ɓeɗe wulla o fi kam yeeso o fi kam caggal hankadi no mbahlikirtomi ni o fiyam reedu o fiyam ala fof to fiyanimi hankadi ni o fi ɓeɗe wulla ndeysan ene muusi ha maayi amo fiyami ndeysan on men fi amina ndeysan o fi amina piile musde ndeysan amina wi no fiirimi ni min mi ronki andu to ngomi ɗo on saha noon ɓoccirimi juuɗe mabɓe e jadmi tan ganda hoore ma paɗɗimi la tabba jere tekere ɓe nder nde rondake gacce ñiiri belde e kakol sukaɓe ne gadda so kaɓata tuma koɓe mbi la vie est un combat jusqu'à la mort aduna ko sippiro ha mayde mamma en liɓaka bamma en liɓaka ñalawma hande a wari a darima a liɓaka. assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama beltanama mbiya mbar jaam Allah wone mon ha joni ko sehel mon guiɗo mon jawano mon YOUZARSIF ari kadi weltinde pittal ne wono wadde kala saaha bana men en gari jokiranden histoire men daarol men o puɗɗineɗen ñandene en yehino ha to jeeya o ɓuusi amina nde ɓuusi amina nde o ŋatori ɗum e nder hen noon ƴiƴam yalti bande men Sara yehino ha ɗon dari wadden noon alay saago yimi jokkiran bandiraɓe kono ko adi kadi en jokkiran mbaɗe like vidéo mbaɗe no goɗon wadde ni so tawi tan daarɗi ne beeli on so tawi tan histoire uji ne beeli on wadde mbaɗe like vidéo kadi kala e mon mo waɗano abonné yo waɗa abonné saabu lewru ndu fotani ma taw en jettinani 1000 abonné wadde mbaɗe abonné kadi mbaɗe partager vidéo pour yimɓe heewa mbawa ɗum naftorade joni noon bande men keɗoɗen Sara en jokiran en Daarol amina ngol e nder nde yano ha jammo ari Sara e lamɗo lelu yima binde kadi lelima to wowno lelade nde yano ha ɓendogo binde ari findini Sara o wi Sara monam sa ɗanayi aɗa jokkitan min Daarol amina ngol e nder bande men Sara ummima o namdima lamɗo wima ha kay yo jokkid bande men Sara fuɗɗima Sara wi kanko amina o wi nde oɗon gorko ɓuusi kam ha gatimi hankadi ƴiƴam ɗam woni ɗon ene rufa ƴiƴam ɗam rufi min naji sabu mi miijonoyi ɗum ɗo fof ma ar hen kadi no ƴiƴam ɗam rufirta ni mi fuɗɗima yiilede on saaha noon janmi paɗɗimi bande men amina wi yani faɗɗima e nderen bande men mamiraɗo mo arduno e bindane moɓe gone waddunumo mbaddi hen haw ɗifti kanko amina o wi e nder hen noon mi ɗifti nde ɗiftumi nde kanko mamiraɗo ndeysan ɗum jaggimo no fewi o wi kam amina ma jafoɗa ham de ma jafoɗa ham no fewi ɗum ɗo fof ko min waɗi ɗum ko min adduma ga henne sa yi mi addima ga noon ko mbeɗa andi oɗo saabu minen foof jeyda wuuro woto kono noon mi meeɗani miijade mo wawa wadde ɗeɗo gueɗe kono noon amina wuro hul ar jehen min balluma ha jettoɗa galle so tawi en jettima mami safre mbeɗa wawi safrudema e nder balle tati ma way comme no wona an gañino ni ma gañande sellu ha wayno comme no wona an gañino ni e nderen kanko amina o yi mamiraɗo e mbinde neɓamɓe ɓe gone walludemi pour mi wawa yaade galle nde tawno gañande nde ene muusi ƴiƴam ɗam no rufirta ni ene heewi on saaha noon ɓe ballimi ha jettimi galle nde jettimi galle nde nanmi suudam tan kadi janmi kadi e on saaha nde janmi nde kanko mamiraɗo o wone safrudemi ɗon o waddi hen o safrimi kam ha gummimi musallo kam saɓori musallo no wano ni saɓori e on saaha noon gummimi to gonnomi ɗo ngabbumi daɗɗudam he lelimi ɗon kadi bande men mi wone daɗɗudam he mi lelimi ɗon nde yi ha jammo ari joom gallam mo ari nde o ari nde o tawi mbeɗe muuri hooram nde foof mbeɗe haɓɓi hen tekkere wi kam ijam an kam ko woni ko murta hoorema nde e nder hen mbimomi ko hoore musande gondumi nde mbimomi ko hoore musande gondumi de cikkannomo waccir noon kono noon o ƴetti ɗon lampa o wone torsudemi o torsi hooram nde o torsi nde tan o yi abugam ngo ene gañi bande men o torsi kam o yi abugam ngo ene gañi wi kam ijam an kam o gañma holko woni e nder hen bande men kanko amina o wi mi wawa haalandemo ko kewi ko saabu somi haalnimo ko kewi ko mi juumi mi tooñi hooram e nder hen no mbimomi ko nane de nde janomi sodoyde jawe nde mataw won gorko goto ene yeeyannoɗon leɗɗe ene jogui saret mum leɗɗe ene yeeya kanko noon o tinani nde o wirti kam nde leggal gotal ŋaccimi
ngañimi banda men Amina wi ko jeeyowo leddo goro yahanno tinani ha leggal goral ngacci Amina e Abubu o gañi banda men ni Amina wi e nder hen nonde Amina wi nonde tan gorko mo laawi gorko mo metti o jeeyowo ledde welsindo ha gañirmani dum kam mi accirta dum ni jango sen pini mam nel garde jamdi yomi jaa e wuro he kala bawdo wonde don jeeyowo ledde yomi jaggu dum be kirsa banda men gorko Amina o wi jango nelal gardeji mum yo jaa e wuro he kala bawdo wonde don e wuro he jeeyowo ledde yomi jaggu dum be kirsa e nderen banda men de gorko haali dum de kanko Amina o yimbimo ala wona non kay yeeyoɓe ledde ɓe fof jagga kirsa taw yeeyoɓe ledde ɓe fof mbaɗani haydara o wi ala woto waɗ ɗum kay sa waɗi ɗum min mi saabima ha mbarɗaɓe kamɓe fof taw ganda hoore ma kamɓe fof ɓe mbaɗani bone bande men de Amina wi noon de gorko wimo ɓayde tan goore mabɓe gañima mi wawata yirude on mi wawata andude on ko kamɓe fof kirsami walla wona jeeyowo ledde gañma so tawi wona jeeyowo ledde gañma kala yilomi finde janggo mi yaha mi waɗi kala gonɗo ɗo hen jeeyowo ledde e nderen bande men de gorko wi noon de kanko Amina o wi mbimi ala wona jeeyowo ledde ko jeeyowo pittirɗi jeeyowo pittirɗo waɗino koye baba mum o yehi hawfandi kam o rumti nde o rumti kam de pittirgol gorol ngaccimi Abubu on saaha gañimi ko ɗum gañimi bande men Amina wi wona jeeyowo ledde ko jeeyowo pittirɗi gañimo nde wi noon de tan gorko ganda hoɗoma ɓeygiɗi lawade ko jeeyowo pittirɗi yaha darata yeeso mum ha gañma jango noon mi nelata batulamo yo yaa o ƴeewanami e wuro he fof kala bawɗo wonde ɗo jeeyowo pittirɗi o adda ɗum jango ɓeɗe hirsa ɗum bande men kan gorko o wi jango nelata batulumo o yaa yirlanomo e leydi he ƴeewanamo kala jeeyowo ɗum pittirɗi addanamo hamo hirsa ɗum e nder bande men nde wi noon de tan Amina wi mbimomi ala anne so tawi a hirsi yeewo pittirɗi kay a tooñi yeewo pittirɗi fof gañanimi jagga yeewo pittirɗi fof kirsa a tooñi sa waɗi ɗum e nder hen noon bande men tan gorko wi ko woni jeewo pittirɗi fof gañanimo wona mbiɗa ko jeewo pittirɗi gañma ɓayde ko jeewo pittirɗi gañma mi anda jeewo pittirɗi o kam fof jaggam mi waraɓe walla wona jeewo pittirɗi gañma so tawi wona jeewo pittirɗi gañma kalnamol ko gañma mi anda haalnam gongo mi anda e nder hen noon bande men tan Amina wi mbimomi ko woni gongo ho wona jeeyowo ledde gañimi wona jeewo pittirɗi gañimi nande min jano jeerde nangue ene wuuli ha ɓurti no nangue wuliri ni no jiilami nde janmi nde janmi nde yeesam ngo fiye vert o ngaccimi ko ɗum gañimi bande men Amina wi ko nde yeehi jeere nde tawno nangue ene wuuli o yiila o yani yeesam ngo fiye vert o ngaccimo ko ɗum gañimo nderen bande men nde wi noon nde tan gorko mo laawi o wi ande ko kalanɗa gillano fof gonɗa ko fende aɗa fenanami aɗa ittoro hen aɗa watta ga aɗa wi jeeyowo ledde aɗa wi ga en jeeyowo pittir taw wona gonga tan ganda hoore ma o noddi ɗon sagataɓe tato o wi yo gara sagataɓe tato ɓe gari o wi ɗiɗo ɓe yo jaggu Amina o jagga juuɗe o jagga koyɗe goɗɗo ƴetta silama soppa Amina hankkadi no wara Amina so pari ɓe beddoyo ɗum maayo liɗɗi li ñaama Amina bande men o wi ɗiɗo ɓe yo jaggu Amina o jagga juuɗe o jagga koyɗe goɗɗo ƴetta silamo soppa Amina e hakkude hankkadi Amina maaya ɓe beddoyo ɗum e maayo liɗɗi ɗi ñaama Amina e nder noon bande men kan gorko o wi ko ni mbaɗami kala mo dokkumi ɓerdam jam fi kam ko ni mbaɗami ɗum mi waɗat ɗum mi weddoyo ɗum e maayo liɗɗi ñaama ɗum tan ganda hoorema o yamiri joguiɗo silamo o yo soppu Amina yo feccu Amina nde o yamiri joguiɗo silamo o yo soppu Amina yo feccu Amina tan ganda hoorema on dari waɗani haydara o wi ijam an mbeɗa yamirma ya soppum aɗa daro ko darnuma tan ganda hoorema kanko joguiɗo silamo o hocciri Amina o wi Amina so tawi wonko jiɗɗa haalde ñaago dokkeɗa kaala guile joni saabu min mi wawa wasde wadde ko jamirami ko komi jogorɗo wadde ɗum wadden noon so tawi wonko jiɗɗa haalde ñaago dokkeɗa ko adi ko mbeɗa waɗa ko jamirami ko tan bande men Amina wi yiɗi haalde hunde gorko jaaɓi yo haal hankkadini o wone ñaagade gorko o wi gorko mi ñaaguimama woto waram mi juumi mi fotani fenandema mi ñaaguimama woto waram yaafomi hankkadi am hewɗo hamo ñaago gorko hamo woya kanko Amina o wi mbeɗa ñaago joom gallamo mbeɗa woya ndeysan mbeɗa ñaago mbeɗa woya ndeysan kono noon ko ñaagoromi ko e ko goyami ko fof haydara waɗanimo dillinanimo ni o ɓeydi ko mettinde o ɓeydi haabde
hankadi ne heɓi ɗon hamo furo hamo ƴetto hamo huɗami o wi an ka jasɗo an hokkuma ɓerdam jaaha mbariya gueɗe ma forani wadde garta ɗo kadi aɗa fenanami aɗa ittoroyne aɗa watta ga min noon kalmo dokkumi ɓerdam jam fi kam ko ni mbaɗami ɗum tan ganda hoore ma o yamiri oya kadi yo soppam yo feccam yo waɗam gotol e nder hen noon kemmi ɗon mbeɗa wulla mbeɗa ɓeydo ñagade oya jaggi silamo ne jogori soppudemi to jaggi silamo am jogori soppudemi ɗo hawre mamiraɗo naate suudu he mamiraɗo naate suudu he tan faye joom galla mo wone ñagade ɗum o wimo mi ñaguimama woto warmo mi ñaguimama yaafomo sababude needi mo dokkumami ndi sababude gueɗal mo guittanɗa kam ngal sababude teddugal gongal hakkude men ngal mi ñaguimama woto warmo yaafomo bani men mamiraɗo nanɗo enen ñaago gorko kadi ene woya bojji cattuɗi ndeysan mamiraɗo ene ñaago gorko woto wara amina kadi ene woya bojji cattuɗi ndeysan no mamiraɗo ñaguirto ene wayani ndeysan ɗum memi gorko seeɗe ndeysan gorko wi mamiraɗo mi jaɓi mi hayri wardemo kono noon mi accirtamo ni alay sago woto ko mbamme mo taw o wuurat haw ma o yejjirani ɗum tan ganda hoorema o wi joguiɗo silamo yo jaɓin silamo addu ɗon losol gotol nan ɗon losol ngol ɓuuri hay karawas lammude kadi losol ngol way comme no jamdini losol ngol sa fiyama ngol gotol cikkata o guruma ngu e tewma o certat tan ganda hoorema o wi on yo jaggu losol ngol fiyami on jaggi tan ganda horma fi o fi kam piile musde o fi kam doole o fi kam mbeɗa wulla o fi kam yeeso o fi kam caggal hankadi no mbahlirtomi ni o fiyam reedu o fiyam ala fof ɗo fiyanimi hankadi ni o fi mbeɗa wulla ndeysan ene muusi ha maya mo fiyami ndeysan on nene fi amina ndeysan o fi amina piile musde ndeysan amina wi no firimi ni min mi ronki andude to gommi ɗo on saaha noon ɓoccirimi juuɗe mabɓe he janmi tan ganda hoorema paɗɗimi bande men amina wi on fi ɗum ɓoccirimi juuɗe ɓe jaguɓam ɓe tan ganda hoorema o yani o faɗɗima ndeysan bande men amina faɗɗima ndeysan kan gorko o wi ɓe jiɗɗon amina ɓe jaaha ɓe beddoyo ɗum tomi jiiɗi weddiyade ɗum foof amina wonta ɗon e galle he tan ganda hoorema ɓen ƴetti amina en jogori weddiyade ɗum mamiraɗo wiɓe woto beddoyomo yoɓe gaddumo galle mohoro kanko wawi toppirade amina e nder hen noon ɓe noyi amina galle mamiraɗo to ɓe gacci ɗum toon bande men amina wi mamiraɗo won toon ene saframi ene wadda hen mi lelima lebbi 4 mi ummahi sababude ngalɗo piggal wontinimi rafi ndeysan sababude ngalɗo piggal mi lelima lebbi 4 mi ummahi ndeysan mamiraɗo heeɓi toon ene wadda hen ene wallami ha caɓormi nde caɓormi nde hankkadi ni e nder hen noon mbimi mamiraɗo waddene yo accam mi rutto to galle joom gallam gadinoɗo resdemi o mi woni yaha toon woni to tawno ham haw wi kam tani hoyne hurtoɗo yo accam mi rutto toon e on saaha noon hankkadi ni gonmi e heblade kono noon endam ndu piggal ngal foof ene marki hen sellini kono noon diidi goni hen te kadi wona endam ndu tan hay kesam ki ko noon wayi ko jiiɗon endam ndu ne waɗi diidi ko ngalɗo piggal waɗi noon ko ngalɗo piggal bongal waɗi noon ha joni nen hen selli kono noon diidi nen hen ene waɗi cicatrice uji e nder hen noon bande men gummimi hedde mamiraɗo jaɓanmi galle joom gallam oya mi jaami ha jettimi gallo tawmi gallo foof ko heela gorko jamirnoɗo yomi fiyo o ari o heeli gallo kalko wawno wonde ɗon o itti jawɗam foof o nowi kalko wawno wonde ɗon o ƴetti o wi min mi handani haydara mi handani wurde angadi bande men ne garmi ha jettimi ɗon tawmi gallo ne heela ndeysan gandumi hooram ndeysan mi anda fof to pommi yaade ndeysan ha mijimi mawnam jeenaba mijimi jeenaba mbimi alay sago wadde mi yaha hedde moho gummimi ɗon paami hedde jeenaba nde jettimi jeenaba nde jeenaba jaɓɓi kam no feewi ndeysan o yurmi kam no feewi nde tawno jeenaba ko moƴƴo kal garɗe mum o jaɓɓor ɗum o teddina ɗum ndeysan o namdi kam holko woni holko heɓimi kalamomi ko kemmi ko foof piili mo piyami ɗe ndeysan e nder hen kanko jeenaba o wi est ce que aduna hande ono wonta sehilaɓe ma janggo ono wanma yiɗɓe ma o ruttuno mawniraɓe ma o accata kadi miñiraɓe ma hen sahaji ko foof o rendinta o sernuma ndeysan aduna e kawisaji mum hay mo jiɗɗa aɗa wawi finde tan ciyarta e mum mo kooliɗa mo kalfinɗa ɓerde ma ene wawi janfadema e nder hen bande men kanko jeenaba nde o haali ɗum nde o haalani amina holko keewi hakkude mo e mawniraɓe mo rewɓe ɓe holno ɓe mbaɗi oyo gorko ha beddi ɗum e maaye he kadi kamɓe holno ɓe gontiri dewaɗi ndeysan bande men amina wi jeenaba jangtiniyam ɗum ha laaɓi o noddi safi ko ɗon wonno ko kamɓe gonduno ɗon
safi ari min jaɓɓotiri beltimi hen no feewi hankidi min goni ɗon oɗon galle hamin guurdi jeyana woni mawɗa men kalko yamirmi ko ɗum min mbaɗata hamin ɗoftimi no feewi min noon kettumi ko yaade jeere mi duggoya hanki noon komi janoɗo jeere ha kawrum ɗon e porteur goto moƴƴo gorko timmuɗo tedduɗo rondini kam bagage o addinimi ɗum gallamen e nder hen noon min jaɓɓimo ɗon min bismimo ɗon nde yano ha ɓooyi ɗokkitɓe tato ngari kongi bafal ngal mbi ene cohli jaɓɓere ngala to goni min jaɓɓi ɗumen ɗon kono noon e dow sarɗi so tawi min gacci ɓe goni ɗon kala koɓe mbawi yiide yoɓe deƴƴi wotoɓe namdo yoɓe gaccir noon nde yano ha ɓooyi sagaraɓe tato worɓe ngari mbi kañumen ko marchand ji ko somotoɓe ene jeeya ɓenne kadi kañumen cohli ko jaɓɓede min jaɓɓi ɗumen ɗon e dow sarɗi kadi momin gadodiri e ɗokkitɓe tatoɓe kono noon kamɓe fof ɓe ñamti aadi mabɓe ɓe mbaɗi ko potani wadde ɓe namdi ko pota namdade e nder hen min jogorno ko wardeɓe kono noon nde tawno Dieynaba kadi ko joom yurmede nde tawno Dieynaba wonko yiiɗa wadde o wiɓe mone mabɓe fof yo haal Daarol mum yo haal histoire mum so haali histoire mum o yaafo ɗum o acci ɗum yaaha hankkadi ɓe kaali kamɓe kala ɓe kaali on saaha noon min mbi ɓayde ko noon ɓayde ɓe mbawa jaggude ɗemɗe mabɓe koɓe jii fof ko mabɓe namdo yoɓe jaltu ɗon e ɗon ɓe ƴeewa tomo goni e nder jamma he min diwiɓe ɓe jalti gallo hankkadini ɓe jeehi piile mo piyami ɗe ko ɗum saabi endam du ene waɗi diɗɗiɗi mo jeeyiɗo ɗi te wona endam du tan hay kesam ki eɗe waɗi diɗɗiɗi mbaɗi noon min noon Daarolam ko ɗo haaɗi ndeysan bande men Amina gayni Daarol mum ndeysan e nder bande men nde Amina haali haljiri kanko lamɗo woni Harun Ar-Rashid o yurmi Amina ndeysan o huccire Dieynaba o wi ɗum mbinoɗa ko debbo jinno saabi ha moñiramaɓe gonti dewaɗi kanko debbo jinno o haalnanimo holto tawate walla holno mbatten ha jiyammo beele o wawa artiranden ɓeɗo watta ɗumen yimɓe nder bande men kanko Harun Ar-Rashid o namdi Dieynaba so tawi debbo jinno battuɗo moñiramo ko dewaɗi o so tawi o haalani holto tawate walla holno watte haw yiye e nderen kanko Dieynaba o wi amirul muminina ɗo julɓe mi yejjiri haalandema kanko debbo jinno o hokkinomi paquet goto paquet o woni hen ko suhundu mo o wino kam so tawi mi sohlimo yomi ƴettu leeɓi ɗiɗi e suhundu mo he mi waɗa ɗum e jeenge so tawi mi waɗi ɗum kalto wawi wonde aduna he o tinat kadi o arat ha to gonmi ɗo bana men Dieynaba wi debbo jinno hokkinomo paquet o woni hen ko suhundu mum debbo jinno winomo so tawi o sohli yiide ɗum yo ƴettu leeɓi ɗiɗi e suhundu he o waɗa ɗum e jeenge so waɗi ɗum e jeenge kalto debbo jinno wawno wonde aduna he ma tawmo to woni ɗo e nder bande men nde Dieynaba wi noon nde kanko lamɗo woni Harun Ar-Rashid o wimo on paquet holto woni Dieynaba wi paquet o nen galle kono mbeɗa wawi addoyde ɗum e nder bande men Harun Ar-Rashid namdi Dieynaba yo yaaddu ya paquet o Dieynaba yeehi addoyi paquet o nde o addi paquet o nde Harun Ar-Rashid wimo joni noon addan min debbo jinno min ñaagomo wasata o artira moñiramaɓe o watta ɗumen yimɓe bana men nder hen jeenge adda Dieynaba ƴetti paquet o fof waɗi ɗum e jeenge he o ƴetta leeɓi ɗiɗi ni paquet o fof o waɗi ɗum e jeenge he nde waɗi paquet o e jeenge he tan ganduɗa hoorema paale o dilli paale moɓe goni o woni dillude dilli nde ɓoyno tan debbo jinno feeñi ɗon e paale he ari ene arde e mbaadi debbo jooɗɗo ɓorniɗo comci ha jooɗi ene ñanti ñattogal jotgal nde o yetti nde tan ganduɗa hoorema o juusi o salmini lamɗo calminali tedduɗi o wi amirul muminina ɗo julɓe mi ari kaale ko jiɗɗon mi waɗa noon oɗo debbo noon nodduɗomi ko debbo moƴƴo no feewi saabu o dandinomi o ɓiltinomi e juuɗe gañam minnene kadi pour mi yoɓamo ƴettumi moñiraɓe mokoɓe saabu moñiraɓe mokoɓe kon jamfinomo mbattumi ɗumen dewaɗi kono noon so tawi noddirɗa kam ko hami wattaɓe yimɓe mbeɗa pari wattudeɓe yimɓe yamiram tan mi waɗa bande men debbo jinno wi so tawi lamɗo woni Harun Ar-Rashid noddirimo ko haw watta dewaɗi yimɓe hamo pari wattudeɓe yimɓe yo lamɗo yamirmo o waɗa e nder hen kanko Harun Ar-Rashid o wi jinniya tedduɗo jinniya ko debbo jinne gorko jinne wiyete ko jinne debbo jinne wiyete ko jinniya o wi jinniya tedduɗo wallahi ko ɗum tan noddirmami ko ha mbattaɓe yimɓe beele ɓe mbawa wurde gurnam moƴƴam ko gonga ni ɓe jamfima Dieynaba kono noon kadi ɓe potani wurdirde ni tan ha abada wallu min mbattanamin ɓe yimɓe kadi so ɗum ɓenni ballamin wasara cafranamin Amina nde tawno onon jinneji Allah ne hokki on andude gueɗe kewɗe Allah ne hokki on wawde gueɗe kewɗe ballamin so tawi aɗa wawi safrudemo cafranamin mo beele diidi gonɗe e ɓandu mo ɗi
mbawa iwde o wata no wonirno. Kadi so ɗum ɓenni ballamin gandinamin hol gorko piiɗomo gañiri mo ni henne, kadi heli galle mo heɓi jawdi mo fof, o gorko mo hay goto anda. Min ɗum ne hawimi holno ɗum wawi kewirde ɗo e Bagdad taw min mi tinani. So Allah ene hawimi wasara onon jinneji gandon hol gorko baɗɗo ɗum ballamin gandinamin oɗon gorko. Banda men kanko Haruna Rashid o namdima jinno yo wattu dewaɗi yimɓe, kadi yo walluɓe safra Amina sene wawi. Kadi so tawi en andi gorko piinoɗo Amina o haalanaɓe holi oɗon gorko. E nder en banda men kanko debbo jinno o wi lamɗo tedduɗo amirul muminina ko mbiɗa ko joni waɗe, mami wattu dewaɗi yimɓe oɗo debbo mi saframo, kadi mi haalanma hol gorko piinoɗomo. E nder en kanko jinniya o won debbo jinno o wi dewaɗi yo gadde. Kanko Haruna Rashid o neli yo dewaɗi gaddoye. On saha dewaɗi gadda. Kanko debbo jinno woni jinniya o wi yoɓe gaddanmo ɗon kore ɗiɗi ɓe mbaɗa hen ndiyam. Kore ɗiɗi gadda mbaɗa ndiyam. On saha kanko debbo jinno o jangi ko janganno ko, o jangi haw haljiri o tutte ndiyam he. Nde o tutte ndiyam he o ƴetti horde wotere o yippi ɗum e dewaɗi he, horde wonde o yippi ɗum e Amina. Banda men nde o yippi horde dewaɗi horde wonde o yippi ɗum Amina, dewaɗi dari gonti rewɓe yoɗɓe, koni ko ɓe rewɓe jooɗi. Ɓe rewɓe ɓuri Amina yodde, ɓuri Jeynaba yodde, ɓuri Safi yodde, koni ko ɓe rewɓe jooɗi. Amina kañum ɓandu mo ndu fof selli, kala ko wonno e mo gañande, kala ko wonno e mo dididi fof selli, ha wayno wona kanko fiyeno ni. Ndeysan banda men Amina selli. On saha kanko jinniya o huccire Haruna Rashid o wi ɗum joni noon heddi ko mbeɗa haalanma hol gorko piiɗo Amina. Mi andinma noon ko adi fof gorko o toñani, ko Amina tooñi, ko Amina weɓni hoore mum waɗi ko farani wadde. Kadi Amina waɗi ko waɗanno ha haljiri fenanimo, te gorko ko ɗum tan ɓuri anje fenande. Gueɗe tati ne goodi, gorko kalle mbaɗɗa ɗum wattambino hoorema o yafora homo ɗum. So tawi a fenanimo nde o andi fof faama o yafora homa, sabu o jaggirtama hankkadini ka Pénowo. Kala ko mbawɗa haalde caggal mum faam o jaggirma ka Pénowo, hayso ko gonga kalɗa o hoolata homa. So tawi kadi a yeyimomo gorko ko ɗum tan añi yawede. So tawi kadi a fiji a wonde gorko goɗɗo ko wona kanko, faam hankkadini an o parema ha laaɓi, yidde mo jogino e ma nde faam ko ustato. Gorko ne añi ɗeɗo gueɗe tati fenande, en añi kadi yawede, en añi kadi debbo pijowo. Ɗeɗo gueɗe kalne mbaɗɗa ɗum gorko ma wawa yafadema. So fiyanima tan o seeɗata, gorko ene añi ɗum no fewi. Woɗe bana men mbatten hakkillaji koye men. An debbo kala ko mbawɗa wadde, kala ko wawi kewde no wawi waade fof, so gorko ma namdimama haalan ɗum gongo, woto wi aɗa suuɗamo a ɗittoro aɗa wattaga, saabu kalde cuuɗamo nde yeehi ha andoyi gongo fof an hankkadini yiddemo o ussime ma, kadi o nattat hooladema, ala fof ko mbawɗa haalde caggal mo ho jaɓanma. E nder bande men kanko debbo jinno nde wi gorko o toñani ko Amina toñi, o wi lamɗo tedduɗo amirul muminina gorko o koye ma o jeeya, sabu ko ɓiye afo woni Amadou, ko ɓiye afo resno Amina, ko ɓiye afo firini Amina ha Amina gañi. Kono noon mi haalnima Amadou haydara waɗani, ko Amina toñi, ko Amina weɓni hoore mum. Min noon ko ɗum ɗo woni ko mbawnama haalandema, mi salminima, a jarama. Bana men kanko debbo jinno nde o haalde o holjiri o salmini lamɗo o wi lamɗo jarama tan ganduɗa hoorema o diwi o yeehi. E nder en banda men nde debbo jinno haali ko haalanno ha haljiri o yeehi, kanko Haruna Rashid o welti ndeysan ko saabi ha ɓeɗo mbatta yimɓe, ko saabi kadi ha Amina safra tan ganduɗa hoorema o noddi ɓiyu afo woni Amadou. Nde Amadou ari nde o wimo Amadou nde mi andi dewgal ma mo cuuɗannoɗa ham ngal ko holɗum, nde ko Amina desnoɗa, kadi ko an fiimo piili mo piiɗamo de, an heeɓi jawdi mo tan ganduɗa hoorema. Amadou wi baboyam bandam mi fiimo kono wona e sagam, saabu min yidde mo dokkunomomi nde ala fof mo dokkumi nden yidde. Joni noon ene wawi taw mi ɓurtini, pour noon mi yoɓa ɗum ɗon mi jaɓi mbeɗa restamo, mi restamo min gurdam belɗam taw ha caɗele goto ngala hen. Bana men Amadou wi hankkadini en resta Amina, kanko lamɗo woni Haruna Rashid o jaɓi ɗum. E on saha kanko Haruna Rashid o resi Jeynaba, rewɓe tat heddiɓe o hokki ɗumen ɗokkiɓe tatoɓe
woni safi e mawniraɓe jeenaɓe ɓe woni rewɓe ɗiɗi wattanoɓe daadi ɓe kamɓe ɗiɗi ɓe e safi o wiɓe hokki on ɗokkiɓe taro ɓe yoɓe ndeson ɗokkiɓe taro ɓe ndesi ɓeɗon taro kanko lamɗo woni Harouna Rasid o resi Dieynaba Amadou ɓi Harouna Rasid o resi Amina e nder hen bande men kanko Harouna Rasid o mahani ɗokkiɓe taro ɓe paleji jooɗi o hokkiɓe jawdi o weltiniɓe o wiɓe hankkadini yoɓe gurɗo en ala fof koɓe mankirte kado wi ɗokkiɓe taro ɓe yo gar jeeye e yimɓe ɓurɓe takade mum nde tawno ɗokkiɓe taro ɓe foof ko ɓiɓɓe lamɓe kadi ɗokkiɓe taro ɓe foof ene jogui hakkillaji o wiyoɓe gar ɓe jeeye e yimɓe ɓurɓe takade mum ɓe mbatta liggidade mo bande men o hokki ɗokkiɓe taro ɓe paleji o hokki ɗumen jawdi ɗokkiɓe taro ɓe ndesi o walliɓe kala ko wawno walludeɓe ganduɗa hoore ma wonnoɓe ɗon ɓe foof beltinima Harouna Rasid ɓe duwonima Harouna Rasid nde tawno Harouna Rasid ko waɗi ko wona hunde wemde kamɓe kala ɓe beltinima Harouna Rasid ndeysan bande men haɓen tan duwono Harouna Rasid nde tawno Harouna Rasid waɗi gueɗe payidinde Harouna Rasid waɗi gueɗe tedduɗe hankkadine bande men ɓe guuri gurdam beldam kamɓe kala aɓe belti e nder hen bande men Daarol ɗokkiɓe taroɓe e rewɓe yotɓe yontaɓe ko ɗo ngol haaɗi ngol Daarol belgol ngol Daarol balgol fayida ngol Daarol nafowol naftowol so tawi ngol hettirama no ngol hani hettirede ni bande men ngol Daarol ko ɗo haaɗi bande men ko Sara haalnanno binte e lamɗo Daarol ngol o wi lamɗo ɗiɗo daari mo kalanmami ɗi no mbayi welde ni foof kanƴi fof e welde kanƴi fof e wadde fayida Daarol pomuji tati ngol ɓuriɗo welde ɓuriɗo wadde fayida ɓuriɗo kadi hawnade mbeɗa yiiɗi haalandemo ngol ɗon Daarol kono noon hankkadine weeti ko janggo tan kalantamami ngol bana men Sara wi daari mo haalani lamɗo ɗi foof guila fuɗɗode haa ɗo kanƴi fof e welde kanƴi fof e wadde fayida Daarol pomuji tati ngol ɓuriɗo welde ɓuriɗo wadde fayida hamo yiiɗi haalande ɗum lamɗo kono noon hankkadine weeti ko janggo tan o haalante lamɗo waɗe noon bande men en karat ɗo tan ha saaha goɗo yimɓe gaari yimɓe jokkiran bandiraɓe kono noon so tawi oɗon belte daari he so tawi komin kalata ko ene weeli on mbaɗe like e vidéo woto jejjire wadde like e vidéo kadi kala mum mo waɗano abonné yo waɗa abonné mi haalni on ko heddi ko ɓuuri welde ko heddi ko ɓuuri wadde fayida kadi daari keddiɗi ɗi kalmo mbawɗon heɗade hen mbiron ko kangol ɓuuri welde e gongol ngol waɗen noon mbaɗe abonné so mbaɗano abonné kadi woto jejjire wadde partagé vidéo ji pour yimɓe heeɓa mbawa ɗum naftorade on mbiyama to gonɗon ene gonirɗon yo moƴƴere Allah wone moon la tabba jere tekkere ɓe lerde rondaki gacce ñiiri belde e kakol sukaɓe ne gadda so kaɓata tuma koɓe mbi la vie est un combat jusqu'à la mort aduna ko sippiro ha mayde mamma en liɓaka bamma en liɓaka ñalawma hande a wari a darima a liɓaka